ganduɗa banngal fayida koko ɓooyi fodede ha anda ha Allah hoddiri ɗum hande en tant que président Mounir Ba ene haala noon kaliraɓe noon ko konngol jinnaɓe galle mbaɗe foof walla enɗam mbaɗe foof ko nulal ngal ganduɗa ala kulle haal magal yettine hande mbawa yettude bokke mbayɓe teddugal ɓe mbaɗi ɗumgal walla bokke mbayɓe ko addani en ko hande ha ɗum ɗo fof wawi fewde teddugal ngal goto fof miɗiɗi watta hakkille ko haalte ko janggo e jaam sa hooti galle ma sa wiyama ko kewno mbawa jantade walla holko adduɗa mbawa haalde jobbi amen minen fuɗɗuɓe enɗam mbayɓe walla enen jagguɓe hen ɗe jobbi amen e bokke mbayɓe hande ko dennagal to ɓiɗɗo mbaya wawi wonde dune baba adama o wiyani sénégal partout dans le monde aduna o fof ɗumi ha hawra caggal hande ko bokke mbayɓe woni 16 mbayɓe ɗum wonno programme amen hande ɗum tan min mbawi heɓde on onon bokke mbawi min ngala goɗɗum somin dañino goɗɗume kadi min gaddana ɗon nde wonno ko imme min ɗo ko kamin dañi ko min jettana Allah no fewi hande noon caggal hande bokke mbayɓe woni 16 mbayɓe fadde mbawi wawi wonde dune baba adam kala kene kewa e mbayɓe pame ko ɗo immorto en kadi ko ɗo fuɗɗorte noon yo Allah waɗen barke on jarama bokke mbayɓe maskarate très bien Allah jarama ceerno Mounir ɗum noon bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah biyetenoɗo kañum wonɓe mbayɓe o yummum mbayɓe o on haalata on woni hajja neni men hajja ruggiyata sada mbayi yimɓe fof gandi o wi parti ko pop o salmini en ɗamɗam e mbaadi kuttudinde o wi wonko saawi e nder ɓernde makko o yiɗano ɗum haalde kono noon onon ɓesgu makko